ɓe ngullayam ko ɓe ngulloriyam na kamɓe toon yam hannde ɗum jawmum nayi ɗon ɗaɓɓita gaynako nden min ngari min perlotiri noy mbimomi a gaynaka ka mi wawi o wiyam noy sifa durgol maɗa mbimi a mi habdat deyde hooram o hooyi sawru o liniyam mi ori nayi temere mi jaayi 50 janggo ornumi 50 jaymi no gas e joyi faɓɓi janggo ornumi no gas e joyi gartirmi sawru mballin mi comriyam ɗum guiye tufiyam pergue foof mi ƴamayi e toye nayi man nden o wi o ƴaman luttuka e to a nastiri nayi man kadi ɗo ina gonga kadi adamu am ɗum Allah to min dukkidino yeeso mawɓe man toye darimi hakkunde men naka Allah ni yo kadi na tagu haɓi eyi no mbaɗɗa ɓe nayi man nayu no mbaɗɗa ɓe nayi man orande pat mi jayaɗi nder tattase na ɗum ɗum woni nder ɗon kay yeri manam kay a wawi womarde funa kam nayu a wawi womarde funa ɓe boɗɗum sike toye goygoy kam ñande laamimi kam sey gerɓanon ɗam goygoy o o fija yolde am ñande laamimi ka to Allah mumi kam to laamɗo guidal hokkiti am fattude amin ni hande mi laamake mi ewnan mo o waala fufgo o waala fufgo o waala fufgo ɓiya fajiri jeetato ballintamo ɓornamo guirkere sey to wiɓɓere losake na ɗo kana sey min subtata kadi man bo a fotti yam gam naye espèce de bande local to wurti 15 kilométre wata na mi yiɗa wiyego macciɗo wawi mbiya jeeyaɗo min ha pondata ɗo mi ɓuray ɗon dey Allah na oɗon laaratema ban wala ha jettimi jeeyaɗo macciɗo ka hoye feƴƴirde tenoye leɗɗe wafdu wawoye titijinode ego ndiyam jiblope bane o remoye ɗimmi an min andi min mbiyata macciɗo yeɗi limtumi ɗin ummori diga ɓe benteram ko haɓata ha wiyam min mi yiɗa takkanego ko woni am koni kadi haala ɗumen to nda mota coonmi goo bo jonta ɗo mi habdi ha mi heɓa chauffeur mo aƴumi pat waddanam mi gotka feere nam kayna a meɗɗo darnuka mota bo 19-24 kesal pulɓe remorke mum anduɓe mota ni koɓe daari ɓe mbi wala ha ɓandu maga hunde petel manki moteur ka wala karsoli woda poinare woda sasi woda resorkos e nayi fuu wadde vitesse cabine direction france avant cardan disque ambulance kanjum manki ɗo tan kanjum tan laati wala ɗum limtumi ɗo tan laati wala ha ɓandu mota nga ɓe mbiyam ɗume lorni ko wala laati wala ha ɓandu ma gam mbimi hunde petel manki 19 kesal pul anduɓe mota koɓe daari ɓe mbi manki ha ɓandu maga hunde petel moteur ka wala karsoli woda poinare woda sasi woda resorkos e nayi fuu wadde vitesse cabine direction france avant cardan disque ambulance kanjum on